Sidɓe tedduɓe yeɓeyankoɓe Ayaw Pindi TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde dunde Baba Adama nde kala to gonɗon ɗo gonirɗon goto mon kala inde mum e mbadi yettode mum min calmini ɗum min juurima ɗum onon bandiraɓe ɓe ganduɗa ko wattorɓe no fewi oɗo télévision Pindi TV ha ɓuuri tengtude e nde ɗo tufde nde ganduɗa no wowi talata kala ara filana mon ɗum mawɗo men jinnaɗo men mo ganduɗa ko Abou Sambou Diop mo lewlewal pinal tawi mo feggodira e omo ganduɗa ko jinnaɗo men Abou Gaye noon ko goto e ɓe ganduɗa ko jaalal mantinigal ɓe ganduɗa ko jeeyagal hande to banggue wonande ko yete ko jayndeji Pular ɓe ganduɗa kadi ko dariɓe gam itande bandiraɓe kump kono kadi ko jaalal mawgal to banggue wonande nde ɗo fedde yetende lewlewal communication ko adi fo hade men nadde mbundi yewtere nde gaccanmo kanko Abou Gaye calmina bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV. Eyyi ceerno Mouhamed Ndim mi salmitimama mi juurimama en calmini dendagal bandiraɓe ɓe ganduɗa oɗo saaha hande nana kucciri e meɗen gam yebde nde ɗo yewtere lewlewal communication nde hufata ko wideɓe tan kadi bisimilla mabɓe ko gonga en bayrino seeɗa nde tawno koye ɗangal gonɗen en jeehi ha to Mauritanie to Nouakchott en jeehi Rosso en jeehi Bogué en jeehi Thialgou en jeehi Gurel Boubou en jeehi Sarondogu en jeehi Tulde Duvanga en jeehi Hayre Mbar en jeehi Babaɓe e Ferral en jettaki kono en jokkodiri e Ferral naɓe nde tawno ko wurdaɓe tigui tigui saabu baɗo Mouhamadou Ba ko toon dawi hay sono tawi o jooɗi ko to États-Unis d'Amérique ɗum noon eɗen mbiya bandiraɓe tan bisimilla mabɓe e yewtere nde e kadi ɓe keɗoro noppi ɓe eto nanirde hakkillaji ɓe mbasa heɗorade noppi gam famirde ɗum ɓerde. Machallah min Feralla ko toon to horam Jeeya Ousmane Guéti ɗum noon en calmini Feralla neɗɗo kala ko wona ɗum ko mawɗo Abou Gaye ko addi ko foof ko eɗen gandi hande oɗo saaha hakkillaji men e ɓerɗe men fof nana toon to Mali ha ɓuuri tengtude toon to Nioro Lamigo Julɓe mo ganduɗa noon ko tawi ko oɗo mo ganduɗa ko jinnaɗo men halifa men mo ganduɗa ko ceerno Amadou Tidiane Hadji Mountaga Cheikh Oumarul Foutiyou Tall ene juuɗe ɓe ganduɗa ko hande ko owninkoɓe no mbiraten ko adi foof ko ñagade ñaganade dendagal usratul Oumariya ñagade dendagal bandiraɓe julɓe ne mbaɗata duwuji beela Allah wawa ɓiltande men addana en omo ganduɗa ceerno men ceerno Amadou Tidiane Hadji mo Mountaga Cheikh Oumarul Foutiyou ko adi foof ceerno Abou Gaye hol yiyandema hen duwaw mo mbatta hen kadi jii désinformation o heewi haalulaji ɗi keewi anne jeeɗa koye ɓurɓe ɓattade galle o to galle men mo ganduɗa ko Halifatul Mashrab ceerno Madani Mountaga Cheikh Oumarul Foutiyou Tall anne holko mbawata addude caggal nde duwiɗa e holko mbawata wagginde bandiraɓe kadi nde ɓe ndentoto ɓe mbawa kadi ha joni hettade e yamirore o mo ganduɗa ko halifa men ceerno Bachir Mountaga Daha Cheikh Oumar. eyyi ceerno Mouhamed Ndim Allah jarama ko woni toon to ñorodi Sahel to leydi Mali ko hunde nde gandanɗa hoore maɗa enen foof ene anni en ene tundi hakkillaji meɗen kono kadi hakkillaji foof ko jowiɗi ɓerɗe ko udduɗe holko jeeyi sababu nde halifa meɗen ceerno Amadou Hadi Tall mo ganduɗa hoore maɗa ko wat boniɓe min kam mi wiyataɓe koɓe jihadiste uji saabu so tawi aɗa wiya wonde ka jihadiste kalata ko haala Allah en nelaɗo muɗum e sunna muɗum so tawi a hawri e baɗono ceerno Amadou Hadi Tall a wi wonde aɗa ñaawa ɗum e hol ñaworde nde ñawata ɗum heddi noon ne kadi ko no mbiɗa ni han ceerno Bachir woni halifa o ceerno Madani woni hadimul hadratil Oumariya kamɓe foof ala ko ɓe mbasi yimɓeɓe so wona dowuji ko ɗum woni ko ñaaga e nder muɗum haalaluji ɗi noon keewi goto foof ɗo tolni nana ɓudda wonɓe gandanɗa hoore maɗa jiiɗa e aduna o so wona musiba yo wat won wuurɓe ɗum wonɓe ganduɗa hoore maɗa kañumen jiiɗa yo jaam wat wonɓe gandanɗa hoore maɗa jiiɗa e l'islam yo jaam yo deƴal yo won hen tene kadi taw ko ɓiɓɓe julɓe taw kadi ko julɓe wonɓe gandanɗa hoore maɗa nanɗon no innitoro pulago jiiɗa jaam e deƴal yo gon e nder ɓiɓɓe fulɓe donc ɗum woni gonga o musat kono gonga o foti tan ko haalede so tawi noon enen fof eɗen pooɗono hunde enen fof eɗen innitoro hunde enen fof eɗen parnoro hunde nafata en ko tawa ken gotum kono noon so tawi en goni gotum to banggue haala hay ɗum ne haaluji meɗen ni so tawi ƴeewama haaluji ɗi gona gooti
e kala saha haaloluji ɗi ko lourdoji o haaldani o haaldana ɓe kaala moƴƴe ɓe kaala yo mettu ɓe kaala yo bon ɓena kaala ne piito becce ene mbasiyo ha cikke mata wonko mbawi walla wonko goɗi tawa hay tus gonani ɗum nani e hen gila noon e dow hooram ñaworde nde gadda tom ñawde ɗum ko gila e dow hooram min e goɗɗo e goɗɗito fof nde nde poti hen en mbawa noon dañde habaru mo ena yona en so tawi kay ken yondintoɓe mo diwata khalifa oumar en wiide wonde goto fof ɗo woni yo deccu ko dowuji tan ñaaga haalama won audio yalti min mi suivi hanki journaux ji kewɗi e nder ñalawma o wona subaka o kono noon ko kikiɗo à partir de 16 heures hankadi fayi minuit journaux ji ɗi fof so tawi a ƴeewi ɓe mbaɗi titré wonde mayde hono Amadou Hadi kono noon so tawi a ƴeewi holtoɓe ƴetti kamɓe fof source o ko goto woni hol yon woni audio baɗo circulé wiyede wonde ko Amadou Koufa ko kañum haalata ɗon tugnade e oɗon audio andaka audio o holnde waɗa holɗo audio o waɗa holnde audio o diffusa hol tan ɗuma goto mo gandanɗa hoorema mo mbawɗa wiide ko officiel mo aɗa wawa basade mo aɗa wawa tugnade to banggue information maɗa aɗa ƴoga ɗon ko laaɓi so wona ko audio tan jaaho kamɓe pop noon ɗoɓe potiri fami wiyatno ko wayno France 24 ko wayno France RFI en e ko nandi hen ena gasa kañumen taw ene jogo source uji ko wayno Africa 24 en e ko nandi hen kono ha ɗo hay ɓen journaux ji ɓurɗi mawnude e aduna o wona Le Monde wona TV5 Monde wona BBC wona hay goto mo gandanɗa hoorema ene rokkuma hen source laaɓɗo wiide wonde o maayi walla o maayani goto fof ko tugni tan koye audio oɗon jaaho min noon mbimi wonde ko gila ɗum waɗi audio o hecci hanki nde o telli jamma o ma o ɓuuri ujunnaji neɗɗo ko neldimi audio o kono hay goto hen mi jaabaki par ce que haɗi mi jaabade min mbimi wonde ko information gummotoɗo han e réseaux sociaux e audio mais mi anda hol baɗɗo audio o mi anda audio o holto waɗa mi anda hol tawaɗo mi anda hol tawaɗo audio o nde waɗete donc oɗon wawa yondemi comme source d' information eyyi hanki noon mi haali hen e journal am kono mbimi wonde ko ɗiɗo journaux ji maɗi gon hedde jeeɗiɗi goto hen fof waɗi titré mayde makko kono kamɓe fof source o ko goto woni audio jaahowo o kono noon so tawi en tugnima en kettima hono Muntaga Gayde ko yum makko e ceerno Muntaga jiide yumma e baba ko baɗum ceerno Muntaga denɗum ceerno Madani en kanko o haali e RFM o wi wonde information moɓe jogui ko kanko ceerno Amadou Hadi omo wuuri taw o maayani heddi noon ko armée Mali waɗi localisé ɗo ɓe goni armée Mali walla laamu Mali e laamu Mauritanie e Algérie nana goni e ƴewde peeje négociation ngaji eyyi ene goni e négociation ngaji ƴewde no waɗira récupéré ko ɗo yaara he armée Mali noon wi wonde feere ala wona wiide tan ene gidda ene maɓɓaɓe walla ene yana e mabɓe ɗum ene gasa wooda ko jibini goɗɗum ko en jiɗano tawde noon en dañi oɗo information ko ɓiɗɗo galle koye galle he jeeya wande yimɓe galle ɓe won hen ummiɓe ɗo nan toon hay goto muɗumen rokkani information heddi ko goɗɗo fof so tawi rokki information ene wiya ene gonɗina ene tabitina information mo rokki o e mataw ko yidde tinede tan ko ha wiya tan boy laawi gueloɗi fami kono kam min information ngaji jahoji ɗi fof haydata hen ala ko yonima heddi noon ko yimɓeɓe a wawa wajadeɓe a wawa wasiyadeɓe to banggue réseaux sociaux ji ɗi ko neɗɗo haalata hen yo andu ko haali hen yo andu ko gollan yo andu hay goto hen a wawa wajade par ce que won ɓe gandanɗa hoore maɗa mbaɗirani ɗum e réseaux sociaux ji pour gandal ala ko yomi tini yomi nane kono noon jomum hay information goto mo gandanɗa hoore maɗa ko baɗɗo ko tubakoɓe mbiyata ko fiable wodanani ɗum komi nani tan mi nani noon nanalla ene yaaji min de gandumi ko hooram gila haala ka waɗi le 26 décembre fewde ñallangal hande mi meeɗa hen haalde mi meeɗa jaabade namdal neɗɗo namdi kam hen par ce que jomumen kaalani hanki kalmi hen te hanki haaɗi mi heɓorani haltude hen so tawi mbaɗa jeeyi sagam so wona nde keptoymi hen ko laaɓi taw ko ummorade e ɓesgu ngu surtout ummorade e ceerno Madani
tant que ummaki e muɗum wi kam Abougay wi mi heɓorani wiitude hen kono ɗum noon ko ñaagade bandiraɓe tan nde ɓe ustata no mbiruɗa ni haalulaji ɗi to banggue wonande e réseaux sociaux mbiyen whatsapp uji ɗi ne tawno toujours mboɗo heewi haalde mboɗo yiya jinnaɗo men mo ganduɗa ko ceerno men ceerno Hammet Amadou Ly ɗum heewi yiide oɗo réseaux sociaux aɗa wawi naw waddemo no annabo mburu ni sa fini a natat e wañi a taƴat mburu a taƴat liɗɗi kutoroɗa kono sa renaki ma ɗum gaañi yen ndentu oɗo désinformation goto fof ne haala no wellira keddoɗen e yamirore halifaɓe men ceerno Bachirou ceerno Madani e halifaɓe men toon to Mali a jarama ceerno Abou ko wona ɗum ko en natade bundi yewtere nde tawi ko artude to banggue wonande dawrugol ko addi ko fof eɗen gandi ñande aljuma no gasi jeeɗiɗi lewru décembre yawtuno ndu mawɗo jagorɗo men omo ganduɗa ko le premier ministre Ousmane Sonko o yehino toon to Bawol gendire leydi Sénégal assemblée nationale wadde ko yiyete ko déclaration de politique générale en jii fodde waktuji ɗiɗi pawɗi hojomaji 13 ɗi ganduɗa o darima artude e déclaration de politique générale ko ardi foof appréciation ma e oɗo déclaration de politique générale bo Ousmane Sonko. eyyi Mouhamed Ndim min kam déclaration politique générale mo PM fodde lebbi jeetati yimɓe na pandi e maɗa aɗa waɗa taara yirlo mi sikkano ene wona tan haala ɓola ɓoccolla eyyi cikkannomi koko fawata ene memo koko hollata ene yiyo kono wona ko jopoto ko foti arde walla ko holko foti waɗede walla holno foti waɗirede ala mi kay cikka noon o wiyata tan ko nani ɗum ɗo nani pawi hen juuɗe mon ɗum ɗo nani pawi hen guite moɗon yawani andani mawlaw lebbi jeetati ala wona lebbi jeetati koɓe jooɗi ko holɗum nde o ari yimɓe ne gandi so tawi a waɗama premier ministre aɗa jogui 90 jours lebbi tati ɗi poɗɗa yaade assemblée mbaɗa déclaration de politique générale nde o ari o wi ko règlement intérieur assemblée nationale moƴƴani accan min kan non ay heɗhami haalama waylama waɗama adopté o ari assemblée nationale ay Mouhamed Ndim ɗum noon o haali e haala noon beele ma haalo yaade golle mawɗo ha joni a yaltananimi e lebbi jeetati ɗi yata ko lebbi 5 o rokkano lebbi jeetati kadi e garjingu leydi ene famɗi mawɗo ko ɗum meeɗi waɗede e leydi Sénégal gila Sénégal heeɓi indépendance fewde ñallagal hande déclaration politique générale koye constitution leydi Sénégal woni wona mbaɗa wela mbaɗa yaaha mi welaka mi yahata a faami wona règlement intérieur waɗata ɗum wona règlement intérieur ƴettata ɗum ko constitution nofata mete kanko o jaaɓi ko constitution yamiri tumnade e règlement intérieur o waɗimo o waylede waɗe adopté o yeehi to assemblée nationale moɗo mbimi mete o jaaɓi kanko e hoore makko ko constitution a faami de yamiri wonde yo ya assemblée mete o jaaɓino ɗum min mboɗo jaaɓi o jaaɓi ɗum hoto pawɗa ɗum yaademo to assemblée nationale caggal nde o woyi non mande o yeehi toon o yeehi ko ñande koye mois de décembre ndim caggal lebbi jeetati ndeɓe gaare lawol ay oɗo funti funere oɗo taara yirlo min mbima wonde ko yata ko lebbi tati yata ko lebbi sappo yata ko hirande mi ɗaminano koye mo addana Sénégal naaɓe haala ɓola cikkuɗa ko ɗum tan woni ko woodi aɗa andi ko heddi e nder déclaration politique générale o yettaki e wiide wonde président de la république gila noma kala lebbi tati ene hutoro 45 milliards e kala lebbi tati to banggue voyage uji muɗum kañum e yimɓe muɗum ko ñamata palais e ko hutoto e to 45 milliards e nder lebbi tati fof so tawi a ƴeewi 45 milliards e nder lebbi tati fof ene hawra kala lewru président de la république ene hutoro 15 milliards lewru kala lewru 15 milliards président de la république ene hutoro ɗum so tawi a ƴeewi e kala lewru 15 milliards so tawi a feccitima ɗum ene darto e kala ñalawma président de la république ene hutoro 5 millions par ñalawma so tawi ha joni a feccitima ɗum e kala waktu président de la république ene hutoro million ngaji 2 pawɗi 160 ujunere minute kala minute kala heure kala waktu million ngaji 2 e 160 ujunere CFA ɗum ko kala waktu eɓe kutoro ɗum toon to palais so tawi a ƴeewi kala minute de mbimam to mbirumam ko heure ɗo ko minute kala minute ko 70 ujunere
350 000 francs kanko PM attention non fatan hami jofan non ma o wawa dum démenti parce que woni koy site mabbe ministre du budget ministre des finances et du budget jiddo fo yo yato ma tawoy dum ton o haalani kanko primature kala nyalawma mu hutoro ton temedere e capande jeegom million nyalawma kala nyalawma primature temedere e capande jeegom million o haalani kala waktu ebe kutoro million ngaji jeegom pawdi temedere capande jeetati ujunere e temedde jeetati mbudu CFA dum ko to primature to kanko Ousmane Sonko e yimbe makko e leydi ndi be mbino be tawi ko leydi ndi eno horfini ko nyama ala ko yara ala ujunere e temedde jeegom pawdi milliard nyamande e der lebbi tati di gandanda hoore maade be joodima dum e fuddode nde e arandi non biruda ni Maodo Abou tawi ayi wonde présidence ko wadata ko consommer gilay hitade de bon lewru ndu nyalawmo waktuji di hay minute kala andi kadi ko woni ko présidence ko wadi on ratase ko woni ton ko hunde hewnde wona président woni e galle mum e nyaama e ko wayno meto wana dum wonno honde Senghor woni honde waylo ko woni hon hande ko meto wana dum wonno honde Abdou Diouf woni ton meto wana dum wonno honde Abdoulaye Wade woni ton meto wana dum wonno honde Macky Sall woni honde e holko be mbibe e alay sago ma wen famde kadi wana kambe jodi e be nyama no fattam bada nyiheje mabbe bubde ko se meji bubde e be nyama ala ko dum golle fewde leydi no fattam holko be mbino ben e dum ko haala politique tan be ala accen min haala politique ko dum gede politique tan diwi haala politique ay so tawi neddo a haali hunde ha yettima won on nokku moji ko golla ussa demgal hande o ko yimbe ponno haalde ko dum woni ko haalata wadde non yimbe be diwi don hande o min to bangi politique générale déclaration makko politique générale nangi min dum taw meeting mo wadanno holno jiruda déclaration hay dara ala ko jimi la forme e ko haali hen ko ala Maodo Abou mbimi ko pay premier ministre haali no ko pay ko gabbule addi programme mo be jogi fewde e bamtare leydi ndi do be nawata leydi ndi to bangi bamtare tournade référentiel 2020 2050 ma won hen ko jida dum do ada yonni dum andi dum do ko dum gattam leydi ndi bamtare wonande leydi ndi dum do non so tawi handa buccat so tawi a ittat dum do so tawi dañama ko ni e ni wadirtuno kay mato ko premier ministre Mohamed ay leydi Sénégal fuddake e laamu Jomay bon wona hen fuddi kadi wona hen haadar leydi Sénégal be tay ko gila Sénégal hebi indépendance kala état gardo ene liggo wodo ko wadi ko avanci kambe do joni so tay a tugnimay mabbe a tugnimay haala mabbe ko Sénégal hay dar ala ko wodi ko joni Sénégal hebi indépendance amedi nande be kaali ko mujji wonde laamu gardo fo andar ko projet mum yo addi ko PSE kambe be ngari be gaddi référentiel mabbe Sénégal 2050 mbimi yobe gaddu référence Sénégal 2060 ay PSE mo Macky Sall addi horizon 2035 o be jaltani e mudum horizon 2035 o kambe holko be beydi hen ko 15 fami kono wodi ko beyda wona no mbimi horobe mbi ebe momta 35 di horizon 2035 o horobe mbi ebe momta dum yobe goppu dum don woda ko be beydi hen be ngara be tawtina dum kono mbima wonde ko neddo a wawa arde mbiya wonde an ko tawda do ko haydar hen mojjan haydar ko moji wodani te tawda ko yimbe na nyama tawda ko ene kodi tawda ko ene ciafro tawda ko ene janga tawda ko ene borno tawda ko ene lelo tawda ko ene daano tawda ko ene maha tawda ko mbiya tan fofu mojjani buri bonde anani di buri bonde ko ina tolno e 200,000 personnes be gandanda hoore ma do ko wurnobe e BTP nana dari hande ono goni e chômage wonbe somoragal dum buri bonde dum buri musi yobe nyawndu dum don kadi won ko haldi don mbimi ko wawi halde pop mbimi kala ko wawi halde don o wawa halde wiide wonda do udda société ada itta chômage mais Maodo Abou adandi Macky Sall wonde o yima wonde o jodi e 31 décembre je crois que c'était en 2000 wonno ko 2018 wala 2019 nde o jo wadi discours mako à la nation journaliste yo jabbi dum en bada namde jartude o yima o adino saha nyalawma kala ama heba fodde 50 dossiers tawi dum do koy alhaali leedi
andi Ousmane Sonko haali to bangi secteur BTP mo biida o gede kewde hande nokkuji nan do nana mahe ko situji di ganduda ene wadi ciow to bangi wonande ley bele dum don yontani dartinede sibuno pular yahani so tawi eden cafre gagnande alay sago dum safre lawje ha laaba bela safre woni Mohamed Ndim gonda ko dum woni ko be gone wadi gonda ko junnude yela Macky Sall nde wi wonde ene heba plus de 50,000 dossiers nde addanan secteur o darade ene continue ene yaha enquête aji ene mbade ay kambe mbel be jida dum dartinde cikkuda no mbimi Macky nde ari nde ene duminen ko dum o ene continue enquête aji ene mbada chômage wodani fami kambe nde be ngari nde problème odo so yidi kambe ne ala do wadata aboutir hay nokku ala do wadata aboutir merci kra kambe be ngala leydi kambe adi sikki be ngala leydi ko be jogue leydi ko hay goto ala dum ah bon inspecteur impôt et domaine to bangue leydi kay ko kambe tan jogi leydi kambe jogi kalis ala dum Abdou Mbow haali hen o labitini dum o labitin Abdou Mbow haali hen e wodi ko jabi dum kanko Ousmane Sonko accan min ko tiide jabade min kam mbaɗa wawi jabade ko gandanɗa hormat hay dalil goto mi alanama ɗum so tawi a takki a haali tan mi wima wonde wona gonga mi addoya dalilaji goɗɗi mi fukka e dow hoore maɗa mbaɗa jogui wonɓe nder assemblée ne poɓɓanami ene gullanami so tawi a haali lukma a famide ko belam fof mi haalat ɗon ko ɗum tan woni ko woni ɗon ko kono wona ko gandanɗa hooremaɗa ene laaɓi heddi ko min de mbimi wonde ko min to banggue hooram to banggue déclaration makko o haali ha heewi kono min mbimi wonde ko e nder lebbi jeetati wona ɗum ɗamininomi e nder lebbi jeetati ɗamininomi ko omo wiya wonde premier ministre walla président de la république waɗi inauguré naggam taw wona pucci ɓakke e ko ɗum cohlunomi yoɓe kalama wona pucci ɓakke ɗum ɗo hollite waɗata symbolisé ko jeytare ko lajor jeeya koye kanke meji jeeya koye ɓen e ganduɗa ko darinoɓe leydi Sénégal ay lajor o hor lajor woni e Toubakiri no hor lajor ɗum ɗon kadi alay sago mbawen wadde ɗum mañi fi hor lajor woni ceetnaɓe nana jooɗi ngala ko ñaami ƴetta 4 millions mbaɗa ɗum e puccu ɓakke mbiɗa wonde ko symbole pour ɗum holko wawi jibinde maire de la ville waɗi non heɗma maire de la ville baɗɗo o hol baɗɗo inauguré hey ɗum ko alay sago président ala wona gonga wala wona alay sago wona alay sago min kay cikkannomi ko so tawi ɓe mbaɗi ɗum au moins kam ɓe ƴeewa ministre de la culture yo yaha toon waɗoya ɗum inauguré walla ɓe ƴeewa kam haysino ko ministre de l' intérieur walla ko nandi hen walla ministre de la défense jaha toon mbaɗa ɗum inauguré kono wona président de la république ummo guila Dakar ha Thiès fodde 70 kilométres ƴetta fodde temedere et quelque auto carburant muɗumen e fofof muɗumen gulali e luukal ko dépensa toon e jaɓɓungal ngal e dow sukaɓe tekosɓe entaɓe muynoɓe drapeau ji e kayitaji ene bille ene sikke mataw ko hunde wonde fayida mbimi faydagal ngal yaltani faydagal ngal yaltani ko wawino wonde fof o waɗi kono min mbimami wonde ko kanko PM Allah na andi wona ɗum ɗamininomi aɗa fanno goɗɗum mbaɗa fanno ko ɓuuri ɗum ko wona e haala pannomi kay koye wiide wonde en waɗa sabba naggam nani dari ene fuɗɗo hande walla ene fuɗɗo janggo walla ene fuɗɗo so lewru maayi ɗon tan jabotoma taw nattintumi ɗon ni ko namdal a heeɗima discours à la nation hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye o haali ni nde ɓe gari jonte tan ɓe usi yoga e won gueɗe ɗe ganduɗa ko kutorɗe to banggue gurdam men anani o haali ɗum holkoɓe usi ɓe mbi ɓe usi maaro e diwlin ha e ko nandi hen hande waɗa andi sac maaro ɗo yaara e ko hande mbiɗa min kalde ko nde ɓe gari nde non wona nde ɓe gari nde ɗum ko noon oyi nde ɓe gari tan e jonte ala wona gon nde ɓe gari nde hay abbere ala ko ussiɗo ɓe jooɗima ɗo lebbi jeeɗiɗi piriji ko ene ngabba darta mawɗa bu jettuɗa ko hoorejo leydi ndi mbimi hoorejo leydi wona kamɓe gadi yeddude hoorejo leydi wona omon ɗo nomi Hawwa Bocar liɓe mbi ɗum wonde ko fotani wonde omon nomi Samba Ndiaye ɓe mbi wonde ko fotani wonde ko Fadil Keita en keddi ene mbiya wonde ene kirti ko hoorejo leydi walla ene mbiya ɗum n'importe quoi kamɓe kay ko kamɓe gadi yedditade hoorejo leydi wona Abou Gaye meta wona gonga wi lew holno jiiruɗa discours kanko hoorejo leydi ndi discours à la nation ko haali ko to banggue ittude ɗo base militaire en koni koɓe leydi France hodde aɗandi haali ko fatuno e eɓɓore nde o jogui e ɓamtare Casamance o haali gueɗe ɗe ganduɗa ko kewɗe mer Casamance ɓamtaki eyyi ɗum ko discours mo président haali plan Diomaye pour la Casamance plan Diomaye pour la Casamance wona plan Diomaye pour la Casamance ko plan Ousmane Sonko pour Casamance Ousmane Sonko guila ari kala ko daña farni ko Casamance
ala mawɗo kala ko eɓɓi Ousmane Sonko de A à Z mbimami ha jofte hanke wona ministre de la santé nan toon ala ayi e laamu Ablaye Wade no wino wonde kala nomaɗo yo fa Touba Ousmane Sonko ko kala nomaɗo yo yettoyo Casamance eyyi kono aɗa andi Casamance eɗen gandi ɓen ɓe ganduɗa ko wonɓe toon ɓen ɓe ganduɗa ko hande en gandi toon ɓe mbawa wadde e Casamance ko Senghor Abdou Diouf Ablaye Wade Macky Sall waɗani toon ɓe mbawa heddi ko haalete koko eɓe pulla e noppi yimɓe kaaƴe tan ha yimɓe hakkillaji muɗumen mbasa wonde e caɗele guuraɗe e nder leydi ndi kono an aɗa jaaɓi ala hoto yambade jaaɓi wi tan mbaɗa nani eɗen gandi en ɓe ganduɗa ko ummono dognoɓe nokkuji mumen ɓen ɓe ganduɗa ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen dogi nokkuji mumen ha monti nokkuji janandi woodi nokkuji ɗi ganduɗa ha joni ko yete ko bombuji artisanal nan toon ɗum ne kadi ko ngaalu beele ɗum wawa ittede jomumen mbawa artirede woodi taɓal ngal président Macky Sall wonno hen ɗum ɗon ne beele cikkuɗa laamu ngu wona darde mum wawde ɓen ɓe ganduɗa ko dogɓe mooloyi garta e nokkuji mumen garta e guure mumen mamaji kono kadi mbawa waɗede feere ha mbawa hodde kuji moƴƴi e ko way noon ni ko ubba ko wawa aɗa andi ko ɓuranno yodde min to banggue hooram eɓen hen ɓe gaddi miijo kono yoɓe mbi wonde emin jokka ko waɗeteno ɗo ko ɓe jaɓa ɓe jebbilo emin jokka ko waɗeteno ɗo ko a faami de ɓe ganda no foti yimɓe egguno e koɗorɗe muɗumen dogi pay banggueji goɗɗi e ɓen umminoɓe e koɗorɗe muɗumen dogi ɗi hol nokkuji ɗi ɓe paano holtoɓe gonno toɓe gonno toon no foti duuɓi ɓe mbaɗi toon walla lebbi toɓe gonno to holko wonno toon gurdam mabɓe no foti yimɓe garti e artuɓe hol mbaadi ndi ɓe gartiri e nde ɓe garti nde holtoɓe paati mete koye koɗorɗe mabɓe asli ɗe walla koɓe cincanaɓe koɗorɗe goɗɗe nde ɓe garti nde holko ɓe tawtinira e koɗorɗe mabɓe ɗe par ce que neɗɗo wawa eggude tan ara e juuɗe ɓole alay sago so tawi a ari a dañat ko ñamɗa daña ko jarɗa alay sago a tawata hunde ene prépara surtout ko nokkuji gandanɗa homnata ko goɗɗunoɗi surtout ko nokkuji gandanɗa homnata ko bonnaɗi ha boni alay sago o jomumen dañata ndiyam dañata ko ñaami dañata ɗo koɗi dañata est ce que ɗum koko waɗano walla waɗanoka donc jomum alay sago an a wonat neɗɗo mo gandanɗa hoore maɗa aɗa yiiɗi wadde ko moƴƴi a irroto mo lomtiɗa o waɗi ko moƴƴi ɓe jaara yeeso mawɗo en gartaɓe ga ko yetno e to banggue en jiiɗi ɗo caɗele haali hen joni ko yardete ko ata caɗele ɗe ganduɗa hande nan kanko hoorejo leydi ndi koɓe mbiyata ko lamɗo koɓe mbiyata ko la sacralité de la parole du président de la république to banggue haala mum to banggue décret mum to banggue sifande mum ɗum wona mi haali mi haalti mi siifi kadi ala mi momtat mi sifta walla mi waɗat décret ala joni joni mi momtat en jii kanko président de la république coow mo ganduɗa ni elle koye nder makko hakkude makko e militant ji mabɓe ɓe ganduɗa ko taweteɓe lande Pastef toɗɗogol Samba Ndiaye PCA SNSL en jii heccanki ko o mo ganduɗa ko Hawa Bocar Ly toon to Sénéra Sénéra woni conseil national de régulation de l'audiovisuel en jii coow mo ɗum addi e nder ɓen ɓe ganduɗa ko sukaɓe mabɓe lande Pastef ɗum ne kadi holno jiiruɗa beele ɗum jogorani kadi bonnandeɓe ɓe ganduɗa nde kamɓe jogui law Mohamed Ndim aɗa andi mi haalino ɗo kaltum mbimi hakkude Pastef e mouvement Diomaye président ko tension ngaji tan meeɗi wonde ɗon goto hen foof ene yiiɗi wadde soutenir neɗɗo muɗum wawa gasde Diomaye sinno o jaɓino o telli less o watti yarude koyɗe o wasi hodde hakkude leydi e asaman ena gasa ma won ko heewi ko gandanɗa hoore maɗa ko kanko tinanta ɗum hoore makko taw wona omo haaltane saabu kala kaltuɗo ma ɓeyduma usu wonko gandanɗa hoore maɗa noon ko kanko foti tinande ɗum hoore makko e Diomaye wona ɗon tan adi ko Saint-Louis najo oya gadinoɗo ɗo nomen mba sikki koye ministére des sports walla quelque chose comme ça et même journaliste mo ganduɗa ko kay joguino communication finalement Pastef naaɓe Saint-Louis mbi wonde on yo itta Samba Ndiaye ari noma PCA SNSLM yimɓe Ousmane Sonko mbi woysa yo Diomaye ena noma on ɓe gulli ɓe luuki Diomaye wi ko min jogui konngol ko min nomata mi nomi gasi nde journaliste uji ɗi namdimo Ousmane Sonko wi wonde ɗum ɗon ko oñande ene onca o wi journaliste o ko ya wimo won ya namdomo holno oncirta
holno oncirta ko wiyomo onco ko kono noon so tawi Ousmane Sonko wi wonde ene onci en nani hande journée ji ɗi koɓe dawri tuggude nde Samba Ndiaye noma PCA SN HLM fewde ñallagal hande kina tolno e lebbi 4-5 e ha ɗo ƴettani service passation de service ƴettani service mete ko Ousmane Sonko wi ko ɗum woni ko woodi walla koko président de la république wi ko ɗum woni ko laati heddi ko décret président de la république koko waɗa bafouillé faami gilande président ƴetti décret a faami de wi wonde déclaration politique générale ene waɗe e sabba naggam firti décret muɗum kañum e hoore muɗum ɗum wona goɗɗo waɗi ko président de la république holli ɓe laawol kadi kamɓe ɓe laamori ko kuddi ƴettoje bonnidde e nder haajuji janani e nder mette janani ɓe cuddi ɗum haɓe jetti laamu donc kala ko abbi e ɗum ɗon ɓe cikkata mataw koye maɓɓe heɓori jortoyade ɓe kaɓo ɗum kono so tawi woni kamɓe e président de la république haali wonde kañum ko président sénégal naaɓe fof gotanno ɗum emo wotanano ɗum mi haalti wotanɓe président ɓe mbi wonde ko 54%. kono noon hoto ɓe jejjit 46% nan ɗon gotanani président de la république 46% ɗi gona famɗani ɓe gona famarɓe de hotoɓe ƴeew tan 54% ɗi tan eɓe gulla eɓe luuka e nder temedere kala capanɗe 4 e jeegomo nana coppini gotanani président de la république kono fof ko kanko laami kono noon mbimi wonde kanko fof e laamade e capanɗe 5 e nder temedere kala toɗɗademo nde hoto addanmo yawde ɓe toɗɗakimo ɓe ha omo wiya wonde omo famɗina ɗumen noon Ousmane Sonko yi heccanki eyyi Ousmane ko haalata ko eko waɗata ko ça fait 5 fiyondirani ala mawɗo Abou kadi aɗa andi fatmi aranno mawɗo Abou ɗo Ousmane Sonko ko kañum yalti haali harti sukaɓe mum bon hayso tawi en jii récemment Fadilou Keita mo ganduɗa kañum woni CDC yalti haalde mum yiide wonande Ousmane Sonko hayso tawi ko kañum woni kangameru woni kilifa mabɓe lande Pastef emi jogui wellitare goto moɓɓe fof haala yiyande mum eko musata ɗum e leydi ko en jaɓini ɗum ɗon kono noon jonnen kadi Ousmane Sonko jaltal mum hartade sukaɓe ɓe e haalde yiide wonande hay goto ala coppal wadde menacé président de la république hay goto fota yiide ni o heeɓi yiide wonande kanko président Bassirou Diomaye kanko omo jogui oɗo Hawa Bocara Ly nde waɗa ɗum ɗomi o tubnimo ɗum o yi kanko yo ƴeew dendagal mo ganduɗa aɗa andi ɗonne kadi en jonna fattanmi haala seeɗa aɗa andi min aɗa andi ko haɗa hami yonnude jalta Ousmane Sonko Ousmane Sonko ko kañum yaltuno wi Macky Sall président de la république a faami mamin mbaɗe délogé min nanguma min battuma ketton hono no Samuel 2 waɗano fattanmi haalama seeɗa wona kanko wino noon a jaɓi ɗum walla a jaɓani ɗum ko kanko haalno ɗum mete on ene wawi haaltandemi goɗɗum wiide wonde oga président hoto wiye noon walla hoto waɗe noon te omo wi noon président ji goɗɗi ɗum aɗa andi ko wiyete ko ɓakkere mahete ko guila ene woni heccere leydi Sénégal guila heeɓi indépendance ha ɗo yarete ɗo kala keɓnoɗo pouvoir o heɓri pouvoir koye dow teddungal ene yooɗirta ene moƴƴirta ene feewirta ene welirta ko wona kamɓe ɓe keeɓi pouvoir o koye dow ƴiƴam no foti yimɓe maayi hen non mi namde yaaɓe élection no mbimi dañi 54% hade mabɓe yaade namde jeeyi élection législative no mbimi totta kadi majorité hade élection ko absolu walla mi yiyam mécanique mbimi ɓen ko teddungal laamuɗi hade élection wadde holko addoto ko pré campagne électoral rew élection ngaji no mbimi nde élection ngaji fuɗɗa wadde koye laamu Macky Sall wono no fattanmi haalma koye laamu Macky Sall hay goto meeɗa nande parti au pouvoir ene nodda hare hay goto meeɗa ɗum nande so wona e maɓɓe de joni kono Sénégal guila heeɓi indépendance parti au pouvoir toujours koko attaque te kañum etoto tan ko fewnu etoto ko moƴƴin ɗum waɗi so tawi wiyama wonde ay min hande o so tawi wiyama wonde milliard uji 6 jaltinama walla 1,6 million yaltinama pour wiide wonde ene waɗe indemnisé ɓeɗon manifestannoɓe e gañi hen ene totte damude mbaɗowo manifestation
naatɗo e magasin janano ɓitti sac mais wakki sac maaro a faami de welni bidon diwlin fella kural e koyngal on ene wiya wonde yo totte ndamur yo arti taw ko nayi ko haw kayt ala maaro kay ko uddunoɓe ɓe mbi non mbimi uddanoɓe holko addi ɗumen uddede ko ɗiɗon kawuji détenue politique ne jeeya hen kala yande ma tan naweda kaso mbimi wona haalde yiyande muɗum nawiɓe kaso hay goto haalanɗo yiyande mum ha nawa kaso ko hol yon Bassirou Diomaye Faye oɗo président moɓe mbiyata ɗo en o holko nawi ɗum kaso ko magistrat ko kanko attaque magistrat portimo plainte holko président de la république wawi hen kanko Ousmane Sonko no foti konngude ɗi o wi président de la république ɗi o wi e nder leydi sénégal ɗi o wi halifaɓe diine halifaɓe aada ɗi o wi e kala leydi sénégal kono addanani mo nawede kaso omo woppa joni ɗum ɗon a haali joni cikkuɗa ɗum beele ala ɗum batte ɗum jogori wadde hannde e nder Pastef siko ko kamɓe tan e nder koye mabɓe batte ɗe kay en jii ɗum holko cikkuɗa beele ɗum ko manque koɓe mbiyata ko formation politique walla ko way noon mbimi ay Pastef Bassirou Diomaye Faye waɗi créé Pastef itti Pastef totti ɗum Ousmane Sonko ƴetti inde Pastef nde hutorima ɗum kono noon ƴetti mette janane watti ɗum e nder programme muɗum e nder Pastef ha heeɓi laamu mette Barthélémy Dias en mette Khalifa Sall en a faami de mette woɗɓe ko ɓen ɗen mette o ƴetti o rendini ɓen ko mbaɗeteno walla ko mbaɗano nde tooñi walla nde sariya fawi e dow koye muɗumen ɗum o ƴetti o hutori Karim Wade en o artiri e dow hoore makko kanko yimɓe jogue makko jurum mbi wonde mataw ko ɓuurede doole mataw laamu ngu wona laamu gongiyantew mataw ha yetti hande ɗo hande noon yimɓeɓe gandi tawde kay kanko dari o haali kala ko mbaɗannomi wona gonga kala ko mbaɗannomi wiide wonde mi wiyama ni walla mi waɗama ni walla mbaɗa waɗe ni walla mbaɗa heɓori waɗede ni kala ko mbiyannomi hen wona gonga ko kanko haali ɗum wona Abou Gaye ko kanko haalno ko kanko ruttiri o yeddiri hoore makko kala ko mbaɗannomi ko tappalagal no accan min gueɗe politique aɗa woni premier ministre aɗa won tubankore yargo il faut contextualiser les choses aɗani ɗum wonno ɗum hawno andi ñanden assemblée nationale o haaldir hon e Dahirou Sarr o yi Dahirou Sarr ko kaldano ɗen ko de ko ɗum koye campagne gonnoɗen kono hande oɗo saaha kala ko kalano ɗen ko boni haydara goɗɗum o jogat tan fatami haalama seeɗa o wawa haalde ko weeliɓe o yimɓeɓe yonta omo daro yimɓeɓe ene poti haalde ko weeli ɗumen e makko o wiya wonde omo addoya goɗɗum hoto kaalen ɗum yimɓeɓe kalanno ko weeli ɗumen fewde e kanko Ousmane Sonko ne ɗum kadi jaɓanemo ɗum no mbimi yimɓeɓe ene kalanno kanko omo haala ha hande o wawa hadde haala ka illa noon on ɓuuri yimɓe doole ko kanko woni premier ministre kanko jogui ministre de la justice kanko jogui ministre de l' intérieur kanko jogui avocat ji kanko jogui juge ji kanko jogui procureur de la république ko welimo fof yo wat wona ɗo joni capanɗe jeetato nana ñawa Saint-Louis heccanki nana mbiya wonde ɓe ko duuɓi tati kiɓɓuɗi kaso ɓe lebbi jeegom ɓe lebbi tati e mbaɗa namdi duppunoɓe 16 Khalifa Sall ɓe ɓen mete ma ñaawe walla keɓoran ñaawede wodi hen naggaɓe holɓen wodi naggaɓe hen hol naggaɓe hen wodi hen enquête o uddirnoma ha wodi hen mbimi enquête o haydara ala ko jibini taw ɓeɗo kay non fattan haalama seeɗa duppunoɓe 16 Khalifa Sall ɓe aɗa andi heɗo tan mi haalama seeɗa aɗa andi gonga ala hen aɗa andi sinno gonga wonno hen min ko min dari mbimi wonde gummoɗe jeehe mbaɗoye mete commanditaire o jeetake e ñaweteɓe walla e jaggueteɓe jomum hette commanditaire o kay ina woodi oɗo ko kañum waɗi kono baɗɗo o mo jogui jamirɗo mum ko ɗum sariya o wi tawde wona sariya l'islam ñaaweten e kadi ɓeɗon ko mabɓe ko adi ko waɗi Saint-Louis ko 16 Khalifa Sall ko duppa ko ɗum adi ko Saint-Louis ko wiide wonde eɗen attaque ko ya galle Barthélémy Dias ɗum adi ko Saint-Louis ko ɗum ɗo fof cikkuɗa no mbimi nani mawɗo Abou gartani e ɗum beele cikkuɗa ɗum ɗo fof ko joɗade laamu tan wona wasde famde e dawrugol no yarata ɓe daña ko yiyete ko école to banggue formation politique wan Ousmane Sonko waɗi annoncé ɓoyata mabɓe ma siège mabɓe parti accan min beele cikkuɗa wona formation politique mbimi accan min kan haala woni accan min kan haala kamɓe ɓe mbawa darade ɓe kaala ɓe mbiya wonde ñawore yo wat sariya yo wat e nder balɗe ɗiɗi tati capanɗe jeetato e quelque neɗɗo nanggue ñaawe mbaɗe e kaso fodde lebbi 4
a famide ñaawe wiye ɓeeɗo yo coke duuɓi tati ɓeeɗo yo ɗum wannoɓe bonande ɓurde mantinde yimɓe ene ƴeewa ene kuccita hen guiri muɗumen ene jaaha ene ndaago e beddaji ɗum ɗon so tawi a wi yimɓe ɓe goonga nan ɗon saria ene waɗe ko ɗum goonga mataw ko ha wela tan ko ha nani han boy laawi gueɗoɗe kono kay ene anda kam wona ko saria leydi Sénégal hande o koko taƴi koko gasi ha laaɓi cer hay goto ala bawɗo ñawde ɗo ko laaɓi holyon eɗen jogui justice baɗɗo indépendante holyon justice baɗɗo indépendant justice baɗɗo indépendance ko premier ministre jooɗo e nder campagne électorale mbiɗa koye campagne électorale e nder campagne électorale koye dawrugol gonɗoɗen campagne wonno aɗa andi so tawi wonti e campagne électorale o mi wiyatamo premier ministre mbiyatmo ko président parti Pastef e nder campagne électorale wi wonde ko min jogui an kay ɗo gonɗa président parti ɗo a jogaki joguiɗa ko ɗo gonɗa premier ministre ɗo joguiɗa yamirore ministre de la justice joguiɗa yamirore ministre de l' intérieur kono ɗon kay ɗo gandanɗa hoorema aɗa woñe campagne ka tête de liste eɗen paye élection ngaji so tawi a wi kam wonde ko an jogui yamirore ministre de la justice an jogui yamirore ministre de l' intérieur mbiyatmami wonde ko an heedi e laamu ko welma wat kono noon ko hande janggo koko gasata a mayata e laamu ngu ka gummotoɗo hen soit ko aɗa wuuri soit ko ka mayɗo kono ka gummotoɗo hen tan waktuji ɗi ko heddi hen ko heewani holno jiiruɗa oɗo diwo Diomaye Sonko janggo Diomaye Sonko so tawi oɗo frustration ene jokki e nder mabɓe sukaɓe ɓe no kaldata ni ha ni nane a waɗi soulevé ni Diomaye président e on ɓe ganduɗa ko landa Pastef e nde en ji hunde nde ko ɗum kañuji ɗiɗi hen sahaji ɓe mbima Mimi Touré Bassirou Diomaye e woɗɓe yadiɓe mum ga kañumenne ko Aïda Mbodj Ousmane Sonko en etc dio Diomaye Sonko holko poti renade beele kadi ɓe mbawa gondigal ngal wawa taɓide guila départ nde Aïda Mbodj wiyata Sonko ko bebbe am to Ziguinchor to maykintono to e meeting mabɓe ɗo jooɗi ha ɓuura o wini o gooyi o ɓaggue Aïda Mbodj eɗo Aïda Mbodj ari ne ɓitti tamaroje tati yeehi hôpital principal ene ara ene haala ene woya e ndeɗo murnande ene ƴusa ande ko puntaɗo ene holla wonde Sonko ko yummu ko kanko woni yummu Bassirou Diomaye Faye kañumne addi yumma addi Mimi Touré yo won yummum kañumne so Aïda Mbodj haali yo Mimi Touré jaaboto ɗum min mi haali ɗo mbimi wonde Diomaye mouvement Diomaye président e Pastef ɓe jiida laabi ɓe jiida ciiri ɗum feeñi e nder investigation ngaji e nder investiture uji mabɓe e élection ngaji législative uji ɗi a faami Pastef ɗo wi ko kañum tan yahata ɗo a faami de wona Pastef tan ɓolo e inde Pastef ala woni yimɓe Diomaye goni toon ko membre ji Pastef fonnoɓe waɗede investir mbaɗama kay nan toon nani e liste o nan to assemblée to hande o jooɗi heddi ko ɓen nani ha kay ɗuminin ha gulali ɗi gulla jiya Ousmane Sonko holko poti rentade mbimi beele gondigal ngal wawa taɓide ɓe mbawa rentade ko hay goto ronkuno rentade guila e fuɗo aduna o guila diida yaaduɓe to banggue politique ko donki rentade ha mbawa wondude wurdude ko en kamɓe ɓe mbawa ɗum rentade heddi noon ko gueɗel Allah de ene walli Macky Sall hay Macky Sall ne kadi ene manque wadde réussir à 90% à 100% heddi noon ko waɗi réussir kam fodde 80% walla 75% woni nangude coalition muɗum fodde duuɓi sappo e ɗiɗi kono coalition duuɓi sappo e ɗiɗi so tawi a ƴeewi won coalition Macky Sall jaltuɗo fof waɗa ko wela mawɗo Abou anne wora haalan min Benno Bokk Yakar kay ene ko ɓenni ko eɗen gandi ɗum hayɗoto mi haala mbimami wonde ko Macky Sall wiyatake waɗi réussir à 100% kono eɗen mbawi wiide wonde e coalition makko kalmi ko coalition ɓe mbaɗi réussir kam hay sinno ko 75 à 80%. woni o wawi tamdeɓe kam fof ɓe mbawi rentude e jaɓɓal gotal e mbadi gotirɓe laamodima haaɓe gummodima e laamu heddi noon e nder hen wasara yaltuɓe wasara yaɓɓuɓe kuugal fawo e dow geeni muɗumen jalta jaaha gonda e mette ɗum woni ko wayno Mimi Touré en eko abbi e muɗumen Mamboy Diaw en yaltuɓe hay cankiɓe non holɓen Mamboy Diaw en Mamboy Diaw mande yalti Mamboy kay Mamboy yalti Mamboy Diaw en holde Mamboy yalti ganduɗa ko Mamboy aji Mbergane Kanouté mo ganduɗa ko kañum wonno aji Mbergane Kanouté yalti ko caggal nde Bassirou Diomaye Faye woni président non élection ji législative ɗiɗo kala ɓe waɗano investir koye liste takko wallu Sénégal mbimi aji Mbergane yalti ko nde Bassirou waɗa président wona ko caggal nde Bassirou laami ko nden o yalti e Benno Bokk Yakar kono kay koye Benno Bokk Yakar o wonno ha élection ngaji présidentiel ɓenni
te élection ngaji ɗi so tawi mbayano no mbayni ko toon o heddoto o yaltata e kadi mami haalane gueɗel to banggue yaltuɓe ɓe mbimami kala hen mo jiiɗa yalti koye 2023 hakkude 2023 e 2024 ko nden jalti Cheikh Oumar en jalti koye 2000 holɗon Cheikh Oumar en jalti koye après les élections législatives jalti koye après présidentiel eyyi holko yaltini ɗumen eyyi ɗum de ala ɓen kay wona après présidentiel ni ɓen jalti koye nder élection ngaji présidentiel holko yaltini jaade Amadou Ma en non holko yaltini donc ça veut dire ko pusgu ngu waɗi e nder Benno Bokk Yaakaar waɗi e nder Benno Bokk Yaakaar kono mbimami ko a wawa ɗum ittude ɓe laamodima duuɓi 12 ene woodi walla woodani mi jaɓi duuɓi 12 ɓe laamodima ɓeeɗo ɓe timminta hirande ala ande ñagonoɓe ɓe ɓuuro duuɓi pourquoi mbaɗa ñaago hawɗa mi ñaagotam par ce que aɗa andi ko haɗa hami ñaagade hande o ya université étudiant ji wona nana mbaɗi sitting demal kuddu e ɗum bon ɓe noddi e ɓenay golle gam wawde yewtidde sukaɓe holko hannoɓe hannoɓe yewtude ko adi hande holko hannoɓe yewtude ko adi hande nde sukaɓe mbi wonde ɓe tawi ɗum koye crise noon aɗa andi avance bourse meeɗa wodde Sénégal oɗon totte avance fuɗɗi koye nguɗo laamu étudiant ji ɗi étudiant ji ɗi keeɓi avance bourse fonction publique jooɗade lewru maayo jomumen jooɗo gila le premier ha le 10 keɓani mbuuɗu fuɗɗi koye mabɓe fuɗɗi heddi ko ayi hande o nomination ngaji ɗi nana ha ɗo ɗi pop alay sago nomination ngaji mbaɗa holko waɗi ɗum so tawi ɓe mbaɗirani hono dani ɓe gaddoyta ko waaɓe no kilifa en ɓe gaddoyta ko waaɓe no nit dof en ɓe mbaɗa ɗumen ɗon tene kadi ne waɗi poste uji ɗe gandanɗa hono ko des postes stratégique wona naalanke wawi hen wonde mbaɗi appel à candidature holton ala aɗa andi appel à candidature kala poste moƴƴo kamɓe Pastef naɓe kono mboɗo wawi gomɗinde appel à candidature no mbimi oɗo kam mo Hawa Bocara Ly do Ousmane Sonko haaldi no président haaldini est ce que ko appel à candidature waɗa ɗo ɓuuri ɗo Hawa Bocara wona appel à candidature nawi ɗum toon de min ko noon jirami non wona ɗum nawimo toon nawimo toon ko président de la république waɗi décret nomi sénéra way suuɓi sénéra ɗum weeli Sonko metti Sonko ko président ko kañum waɗi ko ɗum wiyete aɗa andi holko woni appel à candidature non mboɗa andi jimiyide tan fo e waade noon c'est vrai que ɓe mbiyatno on hanki ene seyfittuno projet walla yande Ousmane Sonko e ko way noon et pourtant président tumnima kanko Ousmane Sonko kono haɗani ɗum yawti jimiyide tan ko ɗum ɗon ne kadi ko ɗum golle moƴƴe meta Ousmane Sonko seyfirani projet kono Ousmane Sonko yini tan wona kamɓe tan militant ji pour wadde gouvernement ko Sénégal nana seyfira projet moɗa waktuji gasi haalay Fadil Keita nana seyfira projet Fadil Keita wi wonde ko gonga projet Pastef o ko Ousmane Sonko ardi Pastef kono wona kanko tan jeeyi projet wona kanko tan liggi ɗum a jarama mawɗo Abou bandiraɓe yeɓiyankoɓe a yaw Pindi TV e yewtere mon nde ganduɗa ko lewlewal communication ñaagade on yafuye noon nde tawno eɗen gandi ne hewno ɗo joɗade o mo ganduɗa ko kangue mairie goto ɓe ganduɗa ko keele wonande leñol ngol lomtade ɗum noon wona hunde wemde kono noon baade ko ɗum aadi hakkunde mon e ɓe ganduɗa ko ndeɗo yewtere min jiiɗa wasde kadi wasde addande on yewtere nde kala hen noon ko ɗum manki to banggue wonande no fonno ni yarude ɗum noon koɗo am ɗo ñaagade on yafuye mawɗo Abou konngol ma cakkidigol eyyi Mouhamed Ndim Allah jarama a jarama ko adi foof ko yafnade bandiraɓe ene gasa taw no jinnoɗen waɗirde ni ko ɗaminiɗen ko en mbaɗani ɗum ɗon noon eɗen ñaagoɓe hen yafuya ɓe ganda kadi hakkille yonani neɗɗo aɗa ɓulno hunde gadda binda gara ha jettoɗa ko bindunoɗa ko tonggunoɗa ko mbasa yaltinde ɗum e ɗum ɗonne kadi ene waɗa so tawi ɗum ɗon waɗine kadi eɗen ñaaguiɓe hen yakuya eɗen denda e mabɓe noon beele kono noonne kadi en caftata e hirjinde yimɓeɓe surtout ko waɗi to Mali to ko nde yimɓeɓe mbaɗata hen ko jolfo wiyata ko mandu e ko wona ɗum ko noon eɗen cankora jinnaɗo meɗen toon to woccito en ene wiya Sago Babayel Sow ene sanki jamma hanke to Nouakchott en ko woccito en o wirnoyte e oɗo talata ɗum noon eɗen duwono dendagal bandiraɓe walalde rewo e worgo e kuuɓal hay goto hen en goppani yo Allah yurmomo yafomo yo Allah harnumo aljanna Mouhamed amin yo Allah yurmomo yafomo harno aljanna en duwnima bandiraɓe foof ko noon bandiraɓe tedduɓe yeɓoyankoɓe a yawo
Pindi TV inde do tufnde ne ganduda ko lewlewal communication ko dum woni ko min gaddanno mon hande o no biruden ni ko etade tan wawde lomtade do mawdo nano selli nane jam ko haajuji aduna tan wona dum woni ko min gaddanno on subaka walla bien e nyalawma hande o en jetti yo mo ganduda ko jibine ton to kabbire to biento caméraji hay ko nandi non en jetti yo mo ganduda kadi ko Ali Fall ko kanyum jodi to bangi wonande montage logistique hay ko way non dum non bandirabe teddube yebi yankobe ayaw Pindi TV min dokon adi talata garo so hawre welede Allah hakkunde mon e mawdo Abou Gaye kame Abou Samba Diop assalamu alaikum wa rahmatullah